be babba Sadu nde o wurtini album maako fu on nanan tarihi dow fulbe. An pullo dum tilim dum masin andugo tarihi dow maada. Jotta bo nda tarihi babba Sadu waddani on dow fulbe. Bedo mofta hamali bedo inna mobreman capital pulagu mobreman weli masin bedo hauta hamali segubo Burkina segubo Cameroon der leste fulbe fu be yidi be andina tarihi fulbe duniya bullo ummi daga Yemen o nastiri Afrique kalesti Ethiopie o fudi jamanu mako o wadi juriya mako saibe ummi Ethiopie bedo yada benai gelodi mabefu bali dotoki be bedo toki mayongon wiete ngomayonil habe yotti Egypte jamanan haton de desira doya jani sebe diriti hirinage abenasti mafina dagalesti masina wonbe dilli futa jalo wonbe dilli futa duru wonbe dilli Mauritani wonbe dilli Burkina wonbe dilli Niger wonbe gal Nigeria wonbe fodi lesdi Chad wonbe nasti Cameroon be wadi jamanu jimabe be wadi juriya jimabe capital pula budo be yidi be hauta bel habe anda da be yabel be buri marugo nai be buri jangirde